ta yahi bene ko nyamete fu a tawan gasire dorliyoji gasire ko annanu ko wodi nun ko weli nun bo ko yidanu e nafa bo bannu sanne do walde ame adigawa e min godi no min jogori golle ame e min godi équipe technique coordonnateur technicien walla be me falto contrôle qualité gasije den la balmajje technicien ballambe me no gasije den hawjorte mobire ko sippe no handiri fa nyamoto yide cunnodo den ta dari jon gasire ne kosan tinnu kosan naymede nay barguji hana kosan nay fereji fa naymede kam min tanyi do ta adi kosam ko birama handi ko wiye dun nyawli seda hudan jonge bagando dan lammi fudan tanyata dan wata gasire den ta adi kosam mada asekoto dan no jowadan dor hite ta dunnu hite nge se fa dan wara dan wula sedda dan wara saka ko be bida 60 degré yago du 70 degré gata calotropis procera cinto mu den na nu ta nyilte ko gasire woda tifa calotropis he bata ko ndokufu mato nange nyawli ta helti den nan awadata tilay min bi yerabe wa hocci leggal ngal be lotangal fangal labe be tapangal den be nokka kosan dan wulay be bosa be lawa fa wada be ceko den e du wodi e torde ta etti cintel calotropis kam bita korora bambamba cintel gotel dor kosan litre gotel litre go onu tanyata den ta adu kosan ma litre joy sai ke ba cinton bambamba ki cinton joyo den ta yo wi atawan ta watifu fa ko beydo sedda ayan nan fudan tanyugo ayan nan fudan dan tekka kosan wadan gasire dian wurto fere gasire ne fuddo wurto fere den to a wari wakatire defu a dunca a beydan hite sedda gam bennol kol yawa den dan benna sanne to dan benni tawa gasije mano wodi to dan benna tawa gasije mano wodai de bisoto law aydo illa asawe nun tanyu ayno yoriri hina to benna tan ta ni nanda hande fanire ni sankito tamata ko den ko sabbe nuda non do en den to gasire ma benni fu e min godi cekorkum tami en ko mi bita cekorkum passoir min kala jonka min itta e min gatta e passoir min gada min ceko ko sanda min gatta dan gasire to min gayni ta yidi bojjina dum do min bojjini dum bojjinol hokkugo couleur gasire mada wobe no yidi gasire ranere tarne wojjinaka wobe ma gasire wojjinane di ta yayi dorbene atawan gasije bojjinade buri hewgo dor lumo ngam kanje num bura wadego buri dego mo kanje ninni min buri anugo mino amma wobe non dorbene be yida bojjinade min bi walde worbe e walde yerabe ngam ume ta wadan gasire sai ke ba kosan na moy wata moy jogi kosan hina worbe jogi nay ko be bira kosan wara wuro ko jonka min tanya to de walde ame worbe na on der worbe marobe yerabe tanyobe gasije na on der wadobe tenkura gasije bo min gatti don der